weltare ɓiɓɓe fulɓe anndo diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to wawde to wendu bosoyaɓe to hammadi hunare to ndendori to seeno paalel to sinthiou bambambi to dadabiya odeji to koɓɓillo ko on takkusan juula ha to galle shérifaɓe to cilone ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi mauritanie hono délégué général catal tajour holliri tigui ɓe umminima nogas e goo projet tawi ko haɓade ɗom ka e nder région de trigémour to leydi sénégal Macky Sall hoorejo gendi sénégal caggal nde gayni tourné muma économique o ƴetti lana makko ndiwo ka o yaɓeni to leydi Allemagne to leydi Mali laamu leydi Mali erima dendagal ɓisgo kiidal naɓe dognoɓe kaya wuuro ngo enen jalti dartede koye mumen ene laati doga moltoyo kañumen kala ne gartata ko ɓuuri yawde yaccade e nder galleji mumen e nder guure mumen kadi yooɓe gandu ko jaam tan latoto kedde Afrique ma en ketto musidɗo men semin Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sarandogu bisimilla mone kelki hotondirte joni joni piren facciren aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi mo aadodiri e hettiyankoɓe jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safaruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo ɓalwalla edanwal kala ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirola ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu ummalaɗo wune ceerno Djiby Sy Allah ne rokki ɗum hattani e mbawka wawde yaltinde yoga e rafiji tawteɗi nder reedu neɗɗo rafiji neɗɗo fonno oppirade o rokkuma leɗɗe jalta ha laaɓa ha jiira guite maɗa tawa reedu ma sekaka ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirola e on fanno mo jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo e tati rafine yalta e ma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a ƴetti ɗum sappo e jeenayi rafine yalta e ma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri suuna so tawi a waɗi no wiruma ni rafiji kewɗi sanne ma jaltema ha jiira guite maɗa ceerno Djiby Sy ne yawra rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe rewɓe joom ellaji musɗi wonduɓe kista fibrom dogam sitta rewɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Djiby Sy ne safra dendagal rafiji gorago no didorino e on fannu kadi omo jogui leɗɗe biyeteɗe muuɗa hirda ko yeddi ƴeewa ƴettat ɗum joni joni jitɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ene yawrani ganɗe ko bawɗo listihara malaɗo wune ceerno Djiby Sy wonande yiɗɓe waddanede listihar ko inde nenema inde nenema dokkatamo o haala ko wone ma ha mbiya yoni ha cikkama to ko nder ɓerde ma o hooɗi wonande yiɗɓe waddanede listihara ceerno Djiby Sy ne andina dendagal tawteɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere uguya so tawi noon ko wonɓe caggal leydi leyɗele goɗɗe ko wayno leydi Sénégal ɗiɗen ñamoje franc CFA kala ko temedde nayyi mbuuɗu e on fannu omo jogui numéro makko ko numéro Wave kadi ko numéro Orange Money numéro o kadi ko numéro makko appel e nder leydi Sénégal mbatta ko 00 221 78 128 35 98 so tawi noon ko yiɓɓe yewtidde makko to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum base makko tawatede to Nouakchott leegal netteka ene golla ha no hannirta ni ene tawi ɗon miñi ko ene wiye ceerno Alassane Sy ceerno Alassane Sy numéro téléphone mum ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha mo tawe to Agname Siwol
galle makko ne tawi tigui dande goudron sara agence mawɗo weefa mo Agnam Siwol dendagal otoji paaɗi Dakar ko damal galle makko birtoto ummiɗi Dakar ne payi Fouta kadi ko damal galle ɗo birtoto ceerno Djiby Sy ne andina kilineɓe mum ene jogui leɗɗe kese pullo leɗɗe ittoje seero so tawi a ƴetti ɗum dendagal seero gonɗo e reedu maɗa e ñonkoto kala iwa ha laaɓa omo jogui leɗɗe kadi a jubbata hen seeɗa mbadda e ataye ɗen kadi ittata ko ñonkoto ene moƴƴi e goragu ene ɓeyde kadi ndewagu ceerno Djiby Sy ko laabdo reedu malaɗo wune mbadden danɗo faade makko jambitowo oɗo henna ñaw jaada ɓandu koyɗe musoje koppi musoji mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde enɗam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwru ko en tokkorji nooro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorel te kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitima hen koye mabɓe ɗoɓe jambittanno yo gay ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtonoka e ko gorel te safata ɓe mbi alhamdulillah gorel te ala rewam ala effet a ittaɗen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde hen hoolare lamde no fewi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni kala ko gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi gonɗa koto Pikine jokkodirta koye biteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonɗa koto Guijilon walla Agnam jokkodirta koye Mame Ndiayel Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonɗa koto Kanel e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Abdoulaye Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonɗa koto Raneru Ferlo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ari e men addani men tan ko jamma kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam hiire moon musidɓe tedduɓe heɗen gone dewo sappo e jeenayyi lewru jolal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati aletta joyiya lewru jumadul awwol hitande ujunere temedde nayyi capanɗe nayyi e joyi kabaruji moon e ɗemgal pulaar e sowta he ko musidɗo moon seydi moon Ghalii Abuu to karallagal ha mbawon yiide men to banggue nate ɓosoje ko Saydou Abouba koto leydi Mauritanie puɗɗoɗen délégué général de la solidarité nationale et de la lutte contre l'exclusion woni tajour biyeteɗo Ahmedou Wul Ahmed o holliri aset hanki o wonde kaye wonde wuro wite to wuro witengo lafetar tawatengo e nder muqata de Mujeriya wilaya de Taganta o waɗi toon lancement puɗɗugol no gasigo projet taw ko projet ji ndiyama o holliri ɗiɗo projet ji noon kala fandare mum ko beele kaye moni kala ina tigui heeɓa haqqe mum ha timma
wura gurdam moƴƴama e nder leydi he e riwtude kay basala e riwtude basala e haɓa e riwtude basala e heedama heedago e nder jokkude leydi he kala gure kewɗe noon e nder ndeɗon fande ma keɓa ndiyam robinaji hano kanirta ni ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen seeɗa hanki o hollirama tigui fuɗɗama campagne taw ko campagne de sensibilisation on campagne noon ko faminde yimɓe e jeetinɗe ɗumen ko fati kayno rentorte accident ji laaɓi jooɓiɗe pittali yimɓe hewɓe cotode pittali yimɓe hewɓe kala saaha e nder leydi he campagne o noon ɓe innir ɗum ngolɗo lawol ko ensemble pour réduire les accidents de la route woni enen foof ndenten beele eɗen usta accident ji e dow laabi ɗum jiya noon koye mawnirgol ñalawma windere haɓade kay accident ji woni journée internationale des nations unies waɗi kay nations unies waɗi oɗon ñalawma approuvé noon ko guila gonɗino on ñalawma ko guila hitande ujunnaje ɗiɗi e joyi woni 2005 ruma o noon woni campagne o ko yontere timmude ko yontere timmude e nder yontere kadi ma siftore ma waɗere kadi mémoire ɓen taw ko halkinoɓe e ɗiɗon accident ji taw ko Mauritanie naɓe ñalawma gadana woni premier jour o ɓe mbaɗi ɗum koye ɓe mbaddi on ñalawma koye almameɓe fedde almameɓe e ulama woni anduɓe nder leydi Mauritanie on ñalawma noon ko yidde kay wadde mémoire siftorde kay on biyetenoɗo imam Abdallah Aziz Sy on mayno koye accident so tawi ko ñalawma ɗiɗaɓo o on journée ɓe mbawa ɓedda on ñalawma noon ɓe mbaddata ɗum koye suudu sarɗoyeji on ñalawma kadi teddinira siftorte hen ko député kan Hamidou Baba on koye accident hawruno e ladial tawi kadi inde hewɓe doggol inde hewɓe taw ko député ji e sénateur uji wurnoɓe nder leydi Mauritanie tawa ko yaltuɓe aduna e accident ji doggol mumen hollirama toon so tawi ko ñalawma tataɓo woni 3e journée o noon ko ɓe mbaddi ɗum koye région de Nouakchott on ñalawma teddinira hen siftora hen ko gonɗoɗo président des conseil régional de Trarza mbiyetenoɗo Mohamed Ould Brahim Siyed tawi kadi koye accident wasi fittade mum ɓe koliri kadi doggol liste woni doggol inde taw ko maire uji wasnoɓe pittali mumen e accident ji so tawi ko ñalawma nayaɓo woni ñalawma jour 4e journée ona ñalawma noon ɓe teddiniri ɗum ona ñalawma noon ɓe mbaddi ɗum koye patronat Mauritanie naɓe woni joom ngaluji les hommes d'affaires Mauritanie naɓe teddinira kadi siftorte on ñalawma ko biyeteɗo Doum Wuld Sidi Lamine on ko joom ngalu wonno o hawruno ladial koye accident lawol ɓe koliri toon kadi doggol wonande kay ɓen taw ko joom ngaluji yaltunoɓe aduna taw koye accident ji so tawi ko ñalawma joyoɓo woni 5e journée ona ñalawma noon ɓe mbaddi ɗum koye l'ordre national des avocats woni tigui koye halfinaɓe ñawoji ɓe mbaddi oɗon ñalawma on ñalawma noon koye mémoire ko siftorde kay avocat biyetenoɗo Mohamed Ould Cheyne Ould Mahmoud on koye accident hawri e ladial so tawi ko ñalawma bateau jeegoɓi o woni 6e journée ɓe mbaddi ɗum koye syndicat ji taw ko syndicat ɓe mbaddi ɗum koye syndicat ji jaydiyankoɓe Mauritanie naɓe siftora hen noon ko on e on ñalawma bateau jeegoɓi o ko journaliste jaydiyanke biyetenoɗo Cheikh Hassan Ould El Bambiri onne koye accident hawruno ladial so tawi ko ñalawma bateau jeeɗiɗi woni 7e journée on noon ɓe mbaddi ɗum koye fedde union mauritanienne des littérature populaire e artiste uji leydi ɗi siftora e oɗon ñalawma noon ko artiste mauritanajo biyetenoɗo Elia Mintou Meida onne koye accident hawruno ladial so tawi ko ñalawma bateau jeetaɓi o 8e jour taw kadi ko ñalawma collectif ko on ñalawma ɓe uddata campagne o on noon ɓe mbaddi ɗum koye ɓen wiyeteɓe corps médical woni docteur eɓe safroɓe nder leydi Mauritanie on ñalawma kadi teddinira hen siftora hen ko docteur biyetenoɗo professeur Mohamed Ahmed Aïcha on ko cafrowo wonno koye accident hawruno e ladial campagne o noon ɓe mbaɗiri ɗum ni ko beele kay moni kala moni beele kala hollirde kay alamo accident ji ɗi goppi yidde kadi beele moni kala ene wawa wattude hakkillaji mum e ɗiɗon ñalli woni tigui waɗa sensibilisation ɓede kadi yimɓe foof ne mbawa rentade ɗiɗon accident ji laaɓi joɓotoji pittali yimɓe e kala saaha ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sen ummima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paaɗen to leydi Sénégal Macky Sall hoorejo gendi Sénégal caggal kayde gayni tourné mum économique e nder yoga e région ngaji Sénégal o uddiri tourné makko économique noon koto Fatick kanko Macky Sall noon o ƴetti lana makko ndi woka o yaɓini leydi Allemagne o yeehi noon ko noti
hawtoyade bismango sehil makko hotoyil makko biteɗo olaf esloge on ko kañuma woni chancelier woni gardiɗo leydi Allemagne ko alada hanki ko alada hande o sappo e jeenayi lewru jolal o ummi Dakar altine janggo noon nogasa lewru jolal mawo tawtore toon batu taw ko batu to Berlin lamɗo ko leydi Allemagne batu ngu noon ko conférence ngu ɓe inniri compact avec l'Afrique noon ko eɓɓore ƴettade kay gila 2017 e gan sanga noon ko leydi Allemagne ko kañuma ardino fedde witede G20 koye gan sanga noon ɓe tafno ngal ɗon cetal eɓɓore nde noon ko wadde ko wallude kay yoga e leyɗe Afrique no ƴellotiri hano hannirta tawa leydi Sénégal ene jeeya hen teskama kadi nde ɗon eɓɓore guila nde waɗa ende ɓeydi tigui jokkodiral kay ɓatodiral hakkude leydi Allemagne kañum e leydi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Ousmane Sonko maire mo Ziguinchor tawteɗo e oɗo saaha joni e nder kaso o hollirino wonde ko baɗowo hande haalande makko faade ɓesgu Sénégal woni message à la nation aleda hande o sanga 16h woni 4h kikiɗe laamu leydi Sénégal noon waɗino communiqué e taw waɗino waɗino tigui communiqué de presse tawi umri koto ministère de la justice tawi kadi rewi koye direction de l'administration pénitentiaire halfinaɓe ko faadi e kasoji eɓe siftina noon eɓe siftinda Ousmane Sonko cokaɗo kay e nder kaso ala droit wiide kay ene waɗa message mum à la nation ɓe jerti eɓe gandinamo kadi en détenu ala droit communique de kay e wonɓe boowal que ça soit direct ou indirectement ɗum noon ko hunde interdit e nder ha leydi e ko hunde interdit e nder ha leydi he eɓe jertina kadi ɓen aroɓe kala saaha wadde visite mumen kay ƴewde kay waddemo visite juurademo e nder kasoji he eɓe jertina ɓen noon kala hen kay bawɗo waddude makko complot ha waɗi kay haalande makko yaltini boowal yoɓe gandu koɓe waɗoɓe enquête haɓe jiita jomum kadi koɓe rewnoɓe jomum lawol ɗum noon ko erago e jertinago ɓe mbaɗi faade dendagal ɓen aroɓe wadde visite Ousmane Sonko e kala saaha nder kasoji ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni aseeda hanki o wonno sifande combat lamba hakkude biyeteɗo MSN hakkude e Sa Thiès ko promoteur gardiɗo groupe biyeteɗo Allah Bouraka on promoteur noon omo wiye Baye Ndiaye ko kañuma tigui yuɓɓinta oɗon combat kanko heewi oɗon marché ɓe kaali noon tawi ko ñande ɓe kalani taw noon ñande combat o ɗamini waɗi ñande ɓe ɗamini sippirde kono ene sikka tan ɓe sikka tan koye darorde hitande 2024 nde ko hen tigui ɗiɗon on combat waɗata biriji ɗiɗi kala noon ɓe cifodiri yeeso marché yeeso kay ɓen taw ko wiyete manager uji mabɓe e yeeso promoteur o e oɗo saaha joni combat o ne wayno waɗama sélé heddi tan ko ha ñalawma o nanggue ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen aseeta hanki o caggal nde Macky Sall hoole gendi Sénégal gaynuno wanno clôture tournée makko économique o dartima seeɗa to autoroute à péage gonɗo e gollede tawi kadi golle ɗe jaari yeeso no feewi on autoroute à péage noon woni koye dow axe dow lawol Mbour faade Fatick ɓe kolliri noon tan ɓe kolliri toon wonde kay inauguration oɗon autoroute ene koye mayirɗe lewru décembre ko ɗum waɗata woni tigui ko ati hitande 2023 ndene maaye ma oɗon autoroute à péage ma waɗi tigui inauguré hano hannirtini ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jeune Papa Abdoulaye Touré gonɗo e oɗo saaha kala e kaso hollirde metti mum no gam yidde hollirde metti mum no nanguirani o natini kankone gueddere ñamata woni grève de faim o teskama noon e oɗo saaha joni omo tampi sanne no fitanne ona wamani to hôpital omo tawe oɗo saaha joni e juuɗe service d'urgence e nder hôpital principal mo Dakar hono no holliri goto e avocat ji makko biteɗo maître Ouraysi Ba siftinde o noon kanko Papa Touré o nanga ko guila lewru juin 2023 ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal jena to Ziguinchor ciftorena musidɗo men seydi men ceerno Amadou Isaga Kewe nde Allah yurmotomo yaafom haadamal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina.
kabruji men e ɗemngal pulaar to leydi Mali ono ministre de la réconciliation de la paix et de cohésion nationale hono colonel major Ismaïla Wagge on waɗi communiqué erade dendagal ɓen kiidalnaɓe donnoɓe galleji mumen kulhuli kay garmi gara hakkude dadiɓe e seɓɓitiɓe yo mbaw kay artude oɗo saaha joni e nder galle men garta e ngor wuuro he hano hannirta ni laamu ngu kadi darima kay me darano dole mum ponno beele kay jogade sécurité nguuro ngo hano hannirta ni siftinde noon gila ñande sappo e joyi lewru novembre gila ñande sappo e joyi lewru novembre gouverneur mo région de Kidal waɗi toon kuulal taw ko kuulal hirto lelo woni tigui couvre-feu à partir de 20 heures woni 8 heures jamma ha 6 heures subaka e nder jokli 8e région o kala ha joni ko leydi Mali keddoɗen to legal bitegal 1008 logement wonno ko woni ex 20e arrondissement ko commissaire des police kalfinaɗo legal ngal e wondiɓe mum ɓe kolliri tigui wonde ɓe teewima toon fedde wuyɓe bandiji tampinnoɓe legal ngal no feewi ɓoyani mum kadi ɓe teeɓi toon gujjo goɗɗo on noon yahanno tan ko goto on ne komo hinde braquere kañum e hoore mum komo walanteɗo Allah wiyama teeba gujjo braquere o noon ko maçon wonno o jogui ɗum wonno meccal makko caggal ɗum noon o woppi turel makko o ƴetti pistolet e kala saaha omo watti ménage de yimɓe omo waɗi ɗumen braquage omo heɓta kaaki mumen e oɗo saaha joni noon kamɓe oɗon gujjo kay e fedde wuyɓe nde kala ene tawe e nder ñuufa habaruji men kedde Afrique ma jaɓɓo musidɗo men sehli men ceerno Alassane Oumar Mbodj. Alassane Mbodj, assalamu aleykum wa rahmatullah. Alassane Mbodj ko tonguɗen e dongre Afrique e ñalawma hannde o dewo hoyre-biir sappo e jeenayyi lewru jolal ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati hakkunde leydi Côte d'Ivoire e hono Mauritanie ɗum ɗon addani Mauritanaɓe taw kadi ko ƴettude oɗo activiste Steve hono Biko taw kadi ko gonnanoɗo hono taw ko Gbagbo kanko hono o jaggama o waɗama extradé fadde to leydi hono Côte d'Ivoire Abidjan kanko noon ko dilanoɗo e ɗin réseau sociaux ji no fewi kadi ko lundiyanke oɗo taw kadi ko gardi hono leydi hono Alassane Dramane on Ouattara e kala saaha ko haalata kon taw kadi kono jeeyataki ɗum waɗi o doji toon o waɗi ɗo e leydi hono Mauritanie leydi Mauritanie wawi hono jaggudemo nawsimo toon to leydi hono Côte d'Ivoire to Libéria hoore bawal hakkude oɗo Joseph biyeteɗo hono Boakey wonde George Weah kadi o dey hono George Weah kañum dey jebbilima wiide wonde ko kañum foola wi wonde kay oɗo Joseph Boakey yo jogoro kañum jaam e polgu ngu dañi ngo ɗum noon on jartuɗo e duuɓi jeeɗiɗi o woni taw kadi ko gardiɗo ko leydi battaw kadi tataɓo taw kadi koye woote démocratie-gal to leydi hono Madagascar to dey kañumne ko woteji mbanno toon ene wayno kay lundo ngo ɓen sappo lundiyankoɓe mbino wonde ko yo mbaɗa hono boycott mbawa kadi wiide wonde mbaɗani ɗum woteji ɗi ɗum noon ɓe mbino wonde ene wayno kadi rapport mabɓe hono taw kadi kono force woni kadi koye ƴeewede kadi to kadi ko ɓuri kadi ɓattade no fewi nde tawno wonde ɓen ɓe gorani ɓe ene kewi no fewi kanko noon oɗo kadi ko André hono radio Elina kañum de kañum wi tan wonde maro kañum fooli kañum guila e premier tour caggal kay nde ɓen kadi mbawi kadi hono tellinde kadi dole mumen to cadda lundiɓe ɓe de koko ñiŋi wonde kay ɓe mbi wonde kodo hama ko radio kodi ko média taw kadi ko mabɓe ɓe mbi ɓeydani laamu ngu kay ko wawde wadde kadi ko wela hani e yimɓeɓe kadi e wawde ɗum kadi wadde kadi ko yiiɗi e référendum moɓe gandi wadde e lewru fandu darande ɗum kay ko yiiɗi tan newnandeɓe e wadde kadi koɓe beela e nder leydi ndi taw kadi lundu ngo noon wi wonde kañum ɓe yadani hen ɗum ɗo RDC Congo to présidentiel mabɓe de tawtoɗo ko opposition gay ɗi mbaɗi fimde mumen wotere gam kay wiide yo ndinden hol dollu mumen taw miijo mum wona wooro kono oɗo no biyeteɗo hono Martin Fayulu jeeyaka e mabɓe Ghalii Abuu ko ɗum ɗo tonguɗon e dogre taw kadi ko Afrique taw wono koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gam weltade ɓiɓe fulɓe andudinama fedde heɓlo sukaɓe Afrique a yawa weltare TV
Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi ko an uddi kabaruji men e ɗemgal pulaar men gartu noon titre uji meɗen ko ɓuuri tengtude kabaruji e nder dongre meɗen to leydi Mauritanie. Délégué général Tajour holliri tigui wonde ɓe umminima no gas go projet tawi ɗin projet ji noon ko nder trisamour ko haɓade kay ko fati e ɗomka leydi Sénégal. Macky Sall caggal nde waɗno clôturé udduno tourné makko économique tawi uddiri ko fatiga ƴetti subaka hande o lana makko ndiwoka o yaɓani leydi Allemagne tawtoto yeyde toon batu to leydi Mali laamu leydi Mali ɓe erima kidal naɓe hewɓe dognoɓe galleji mumen taw ko joguinoɓe kuluhuli ma pellodiral waɗa hakkude koninkoɓe leydi ndi hakkude mumen e seɓɓitiɓe pelle kay joguitiɓe ɓe erima ɓe noon e oɗo saaha kala nde gartata e nder leydi mabɓe kadi ma daari ɓe dara ko fati e ndenka e kisal mabɓe kedde Afrique ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj ko ɓuuri tengtude hen noon ko activiste Ivoire Côte d'Ivoire najo gonɗo nder leydi Mauritanie baɗaɗo extradé woni tigui nanggal ha ɓiici nawta e nder leydi mum. Musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno komin tongan on habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon seydi mon Ghalii Abuu to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosoje ko Saydou Abou so tawi ko roɓino Afrique ko Amadou ko Alassane Oumar Mbodj ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.